Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe Kode radio TV Abuja noti fulbe Kode radio TV Abuja noti fulbe Inda jamira o mafu Allah jo mu baude Kutira mi ku gangal ngal gadai mi hande Palli tambile lagi wala sare de kode do Abuja men Nigeria gare tambe Kode radio TV Abuja noti fulbe Salatu du wala kero la du dinangi do Allah bi jago to modo takle hutu bado Ita mai darwatu I go embe modo Auliyan ko e yitte rasul noti fulbe Assalamu alaikum jaba mawartu hade Tabi geri jodor gal joda kodum hande Kandane mo shoppali ko samjan dong tedande Derbu goru am tonto de sai minyam ki hobe Kode radio TV Abuja noti fulbe Dandanin ko sheka di warto lawam mashutan Rambi dambo hedi kamsante gorgo mintan An minyote shoda tabtu wayam milawa shutan Yaw to gartu akayo jodo dato mabe Wante dami warti nilla wadanda harde Fatu nirgo aladam de horde ayo wende Ako wende kondewi Baby soda wende Min majalna ya kawru kamam majaltini be Miyatti famu mon kadi kaddaji surbanaɗo Sabo ɗugulaku alaɗan gam a kwaɗiɗo Safayeji to fulfude dangu meɗen fulɓe Fallana e hamdugo no e doggude Doni wakkatire seɗɗa alamin giɗɗaɗo jada no natta e faggo kubaruji duniya hawtade e taskaramji luttuɗum gare ton ɓe loroyay ɓe rara goɗɗi mijoji ɓe bindan ton min dow fello Facebook amen moɗon dow Facebook inanta YouTube amen Kode radio hawtade e Kode TV Inde mayre kode fulaku iɗon to mayre Tafsiranji fulfulde naneji fere fere Tango fulɓe ɗum danno in walla ɗum to sare Kode radio kode kamɓe on nanayɓe Kode radio TV Abuja noti fulbe Nango heɓe tibi channel maɓɓe on gi'ayɓe Kala to kedduɗon fuka nder duniyaru kamɓe Serasen maɓen gi'ataɓe to nangoyiɓe Sashin Kode radio modiɓɓe on nanayɓe Yayi bayyai lugo fuko garduɗon to maɓɓe Diga wala to derɓe gaɗay fuka en hettindiɓe Nder lewsi iyasi to gonɗon fuka o nanayɓe Kode radio ta o wala to ta hutnaɓe Kode radio TV Abuja noti fulbe Wacce dina maɓe kala fijodir ɓerɗe maɓɓe Famu jande fulɓe iɗaniɓe findiniɓe Kala fukaje nowo fulaku na salminiɓe Kode radio fulfule tamɓe gatta kamɓe Addiraf labir kayya bulazu giɗɗo yago Moto kak Abuja iɓe jabba giɗɗo wargo On tawarɓe inchallah hande jango Fadde jotti ɗon kode ɓe tabbotoɓe hoɓɓe Kode radio TV Abuja noti fulbe Allah cilawol fulɓe inji kode Allah cilawol fulɓe inji kode Allah cilawol fulɓe Shehu Usman Shehu Lamiɗo mawɗo sare Kajanowo fulfulde e fulɓe Allah sure Mango Allah rokkima ɗima mango hore Allah walluma surma shellu wanɓe Kode radio TV Abuja noti fulbe General Manaja Umar Aliyu ma umawɗo Ibrahim Iromo dake mo andaɗo Fakaɓe kajanoɓe fulaku e fulɓe men ɗo Fullo bandiraw fullo ɓe kendita e fulɓe
waɓe saare koode keɗe yam mi salminay ɓe inde maɓɓe innay mi lutta kuuɗe maɓɓe te innata kufuka acce jaafiyan nanoɓe koode rediyo foka on andi kuuɗe maɓɓe editajo men mo arala ahmad araɓaɓere ɗiɗaɓa ala amimi giɗaɗo jaada to saare koode rediyo iɓe gaɗa editin to mayre ayuba men o laamiɗo muñal iɗon to maɓɓe Abubakar ganye ta dare inda mai ko Modibo Ibrahim barkillaɗi imako Jamila Jibrila Diskos ma orata ko Khadija Usman Adware idar kuɓe Rufa Muhammadu Marwa dare misalminai mo Abdurrahman gidar jarmi jarin goran mo Usman yaya Musa mai duguri gaɗe mo Awal babbo dola munasti da inda maɓɓe Ahmad su kai raje wanda salminai mi aure buba ba min da yin da ma mi fami kuma yalli a gadar huimun da dar mi fami buta Usman fara mana sidar kobe Madinatu Bawur Abuja mi salmini ma Madinatu Bawur Abuja mi horata ma Madinatu Bawur Abuja jomira usurma Madinatu Bawur Abuja ra inda mata Taskiran jasare fukarati onna naidi Altila bande jamadul risku men kodudi Rajaleri modi be kotari hapi kahodi Sala sama warki yas dunia ruhuna nebe Koda kode jaflare alarba hu onna nebe Kilupilpe Afrika biye fini tawana nope Andal dungudan futa dere fulpe kitti jebe Nasande mi saida taskira suduru gamaube Mada jumbare tafiran famu dina mata Hasiya ka duniya fuka hela ketti dota Wakati da komni o sun kudungor mata Den aladjo kubaruji da yostore Da yostore asumeri yostore Allah benta mangu sulta umraeto Jomira koda badalami da kodeto Shehu Usman Shehu Allah manjeto Ille landa on Yusuf falaki gito fulbe Kode radio TV Abuja noddi hulbe Kode radio TV Abuja noddi hulbe Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe inji kode Allah tilawar fulbe Kode radio TV Abuja noddi hulbe Kode radio TV Abuja noddi hulbe Inda jamira wa mafu Likitoɓe assalamu alaikum barkamen e wakkatire nde al'amin giɗaɗo jada taskiti silminta dow moɗon miɗo yala en yalli jam nder taskaramji amin ɗi hande on nanan taskaram durgol e demal ha fahin min ɗo wondi e taskaram RFI fulfulde kawtal KRI e KRI TV amma hideko ɗon ha mi surgana on Umaru Aliyu ngam waddango on kubaruji duniyaru ɗi hande keɗite jam. Aran ndako e kubaruji ɗin nder kubaruji lesdi Nigeria on nanan ballowo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima tefi sattingo famral hakkunde lesdi Nigeria be dental lesɗe EU
nder kubaruji lesɗe Afrika bo on nanan lesdi Germany timmini ɓoftidiggo soje en muɗum iga lesdi Niger. nder kubaruji duniya luttuɗi bo on nanan ardiɗo lesdi Ukraine Mr. Vladimir Zelensky farti ardiɗo konniyanko'en asama lesdi ndin ɓaawo fukkago piirowal kastangal ngal lesɗe NATO wallitiri lesdi Ukraine. jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fuu maji. ballowo ardiɗo lesdi Nigeria Alhaji Kashim Shettima tefi sattingo famral hakkunde lesdi Nigeria be dental lesɗe Europa wato European Union ko bo Union European musamman wakkere fesingo nyamdu huɓidinindu nafuda ha lesdi Nigeria. Kashim Shettima waɗi ewnandu man on yake o jaɓɓanno tokkal EU les ardungal cimajo EU ha Nigeria bo hakkilanowo gallure lesɗe ECOWAS. Ambassador Samuela Isop ha fadorde lesdi Nigeria wato Aso Rock. Ambassador Samuela waddani Kashim Shettima ngilla on ngam jaɓɓitiggo gomnati Nigeria dalila timminki jonde cimaku mako ha lesdi Nigeria. Kashim Shettima yetti dental EU dow wallinde nde dental man hokkata lesdi Nigeria. nden o mani kuuɗe ɗe Samuela huwi hedi sattingo famral hakkunde lesdi Nigeria be dental EU nder duuɓi 3 ɗi o waɗi ha Nigeria. Kanko ma yaake o wolwanno ambassador Samuela lorni hakkilo on wakkere kuuɗe ɗe o huwi nder duuɓi 3 musamman wakkere ko laarani rento be wadduki de'ende ha gallure woylafuna lesdi Nigeria. O wi EU tokkan wallitigo gallure woylafuna lesdi Nigeria man ngam fintugo iga batte kuuɗe Boko Haram en. Ha fahin o ɓesdi wi'ugo kuuɗe wallinde ɗum EU waɗata ha Nigeria yajjinte huɓidina be wakkere gallure woylahirna lesdi Nigeria fuu. Nder ɓe ɗofti ambassador Samuela woodi ballowo maako Mustazisimos Vagos be sawro dental EU man dow ko larani siyasa lesdi Nigeria Musta Osaro Odewinge. Ardiɗo huwoɓe ha fada lesdi Nigeria wato Chief of Staff Mustafemi Bajabiamila wi hukuma hokkowa wallinde jawɗum wato National Emergency Management Authority NEMA ɗo mari haaje hokkego ceede keɗe yi'ugo ɗuɗoral marɓe haaje wallinde hukuma majum jotta. Bajabiamila andini non on yaake o yarani hukuma man gilla nder taskara yilluki hukumaji laatiɗi les fadorde lesdi Nigeria fuu wato presidency ngam yi'ango gite maako. Diidangol tigguki hukuma NEMA umri hukuma man ardana moftugo wallinde ngam sendango ɓe masibo yani dow muɗum hawtade be hosugo jabruɗe fadduki be taskitanki fe'andu ibtila'i ha lesdi Nigeria fuu. Nonnon bo diidangol man tefi gomnatiji diwe fuu tigga hukuma nanduga bana maga ha diwe hawtade be omtuki lise ha hukumaji pamari. Seyni kadi dow tiggugo hukumaji man ha diwe wato SEMA ndeni fuu gomnatiji diwe ɗo tammitira hukuma NEMA ngam gomnati mobgal lesdi tiggi dow ko fe'i fuu. Ngam man Bajabiamila wi wakkati waɗi nde handi diwe be gomnati mobgal lesdi fuu hawta hoore ngam wallitiggo ɓe ci'e muɗum yuuti. Yi'ugo diwe 28 nder diwe lesdi Nigeria 36 ɗo mari ɓilla yutam. Kanko ma yaake o wolwanno ardiɗo hukuma NEMA Mrs. Zainab andini Bajabiamila dow hukuma mako wurtini ɗate fere-fere ngam wallitiggo ha dogginki kuuɗe hukuma ngan bana no handi. Lesdi Germany timmini ɓoftidiggo soje en muɗum luttunoɓe ha lesdi Niger
hunde nde waddi ragare kuuɗe soje lesdi Germany ha gallure Sahel. Hanki on piiroje lesdi Germany ɓoftoje dongle 5 rondiɗe soje en 16 be kare kuuɗe maɓɓe ko hewti ton 146 jippi ha lesdi German man. Nder lewru Mai hikka ɗo on lesdi Niger hokki soje en German majum sartiyago ragare lewru August ɗo dow timmina wurtuki iga lesdi maɓɓe. ɓaawo wurtago soje en German man ɓe ɗaccani soje en Niger kare goɗɗe ko hawti be motaji 26 be injinji ngam hokkugo yite lamtarki mawɗi hawtade be danɗe ha ɓe mbalanno. Ardiɗo lesdi Ukraine Mr. Zelensky farti Lieutenant General Mykola Oleschok laatiɗo ardiɗo soje en asama lesdi Ukraine majum dalila fukkago piirowal kastangal wato tappangal F-16 ngal lesɗe NATO wallitiri lesdi Ukraine ha habre hakkunde lesdi Ukraine man be Rasha. Piirowal majum fukki bo mbari laanyowo magal. Ko ngam bo piirowal man fukki wakkati lesdi Rasha ɗo yara kippe dow lesdi Ukraine man, Mr. Zelensky wina balmo Rasha on fiɗingal. Iga nde NATO yerɓani Ukraine piiroje man, ardiɗo lesdi Rasha Mr. Vladimir Putin andini dow piiroje ɗen laatoto hunde fijirde on ha soje en maako. Mr. Zelensky farti komanda en soje en maako ɗuɗɓe iga futtago kono hakkunde lesdi Rasha be lesdi Ukraine man nder hitande 2022. Ha nder lewru February hikka ɗo o farti ardiɗo soje en lesdi Ukraine fuu wato General Valery Zaluzhny. Ha lewru June bo o farti Lieutenant General Yunli Sodor mo o tuumi be soyde basira dogginki konu ɓaawo Russia mbari soje en Ukraine ɗuɗɓe. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ka wala ko min poti min mbiya ay on arti on timmini Kode Radio International kam sey yettore tan, sey yettore. Allah accu on, Allah wallu on, Allah hawtu hoore meɗen, Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako. nda taskaram kesa dow ɓamtare nde ɗemgal fulfulde heɓi sarde suudu radio VOA wondu Amurka fuɗɗi wollide e ɗemgal fulfulde. Limon bismillah mon fofo mon hediyankoɓe tedduɓe taskaram go'aɓo dande fulɓe e dow vewa fulfulde komin woni Ceerno Mo Dumba dande fulɓe ko silmaji 30 marɗi ñalde aljumare malla mawnde 30 lewru ndundu ugustaru fulfulde heɓi ɗawtari i windere suudu cakol habaruji ndu leydi BOA malla dande Amurka malla dande Amerique fuɗɗi sakuki taskaramji muɗum nder ɗemgal fulfulde. Joni ni ɗemgal fulfulde ɗon heɓa faali yeeso e windere fuu to ciwɗi cakol habaruji lesɗe windere mawɗe ta daddattirol gamma yiki watti ɗemgal ngal nder ɗemɗe sakuki taskaramji mum. Naneno ni wala suudu cakol cakayndu taskaramji muɗum nder ɗemgal fulfulde sey ɓaawo tigguki Kode Radio International Abuja ɓaawo jagorɗo Kode Radio Usman Cihu tefi cuuɗi cakol habaruji bananta BOA RFI DW e BBC ɓe ngaɗa ɗemgal fulfulde nder ɗemɗe sakuki taskaramji maɓɓe amma ni haaje humta ngam non o jinni o tiggi suudu cakol habaruji nder ɗemgal fulfulde inniraandu e Kode Radio duuɓi 5 haa ɓani duuɓi 9 on ɗon hikka
wakkatire ko hirdata e BBC yabre fulfulde Usman Shehu wi gamma yigo lesɗe hirnange woni waɗuki ɗemgal fulfulde nder ɗemɗe sakuki taskaramji musamman ma rediyo RFI gam yiki ɓe ngaɗi alƙawalno waɗuki ɗemgal fulfulde amma ɓawo ɓe ngaɗi yebre Hausare e Lagos ɓe wani wattuki fulfulde gam non Usman Shehu on maɓɓiti kode rediyo International Abuja cakaynga taskaramje muɗum nder ɗemgal fulfulde duuɓi ɗiɗi e tigguki kode rediyo International Abuja sey RFI waɗi ɗemgal fulfulde nder ɗemɗe sakuki taskaramji muɗum to maɓɓiti oficiru cakol habaruji nder ɗemgal fulfulde e Dakar leydi Senegal to nder nde hitande nde 2024 BOA watti ɗemgal fulfulde latti ɗemgal ngal sakuki taskaramji muɗum a yabre Afrika nden bo suudu rediyo China do cakol habaruji Sin hayru ma nduɗon taska wattuki ɗemgal fulfulde ngal Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi ɗum sobajo heɗitaki rediyo o wangini miijo makko iga Jalingo dow heɓuki dande Amerique nder ɗemgal fulfulde. Alhamdulillah en getti Allah e maɓɓutugo wakere fulfulde ha radio America komin ngaɗi duuɓi e duuɓi kala kajo fulfulde fu waɗi duuɓi e duuɓi ɗo hoyɗa alhamdulillah koyɗi tabiti jonta fulfulde nane hidde ko ɗon yimɓe ɗo tugori heɗitago Hausare English hama e Bambarare to amma alhamdulillah jonta fulfulde natina banani alhamdulillah min Abdourahmane Giɗaɗo gonɗo Jalingo jiha Taraba leddi Nigeria. Assalamu alaikum. Ibrahim Romodake kode radio ETB. Jonta bo nda taskaram durgol e demal hawtade e Abdourahmane Giɗaɗo Jarumi. Alaikum bandiraɓe min ɗo gondi e koɗo toddi ɗo hanko witte président ko ardiɗo tabital Pulaku International mo Nigeria Malam Isa Yuguda Allah sene min jaɓɓake ma. Mi jaɓi. To Allah sene ko a eccoto min ko waddima Taraba. To alhamdulillah ko waddiyam woni wato min jehi ton local government Usa pellel ngel min heɓi wato saɓani hakkude Kuteɓe e Fulɓe fitina ɗum duuɓi oje joweeɗiɗi saliɗi ɗum waɗa fitina ɗum kuma ɗum timmayi to amma dai Allah waddi wakkati ɗum timma shaki am min joddi mawɓe maɓɓe dotti en maɓɓe ardiɓe Fulɓe ardiɓe Kuteɓe e kadi dotti en min maɓɓe laamiɓe maɓɓe e kadi ardiɓe kungiyaji Fulɓe tabbital Fulaku meti Allah e kadi luttuɗe ɗin alhamdulillah sen jetten Allah timmini mitin kowa e jala kadi hakkilo mo waltike lalle mitin ɗum bako min ummo laamiɗo lammini arɗo Usa wato honto fitina ɗum waɗata ɓenno ma wala no arɗo to ɗiɗaɓum laamiɗo e mitin ɗum lalle mo noddi Fulɓe garta pellelji ɓe acci Fulɓe wato mawnuɓe toon kadi andaɓe ton ha Usa lalle mitin laari komo tabbitini to na Fulɓe garti pellel ngel ayi bana wuyɓeji e kadi gaɗoɓe kidnapping amrobari ɓe mbawai ɓe natta leydi Usa ɗum to ɓe gaɗi masifa ha totton ɗum tamman ko
wato ɗum kawtu ko'e e fulɓe men deppinoɓe honto ton usa. To amma so ɗum heɓi bandiraɓe maɓɓe garti hamɓe fulɓe ɓen, ayi wala noon no ɗum naltirta leydi ndin, ngam hamɓe fulɓe ɓe tabbitinayi wala goɗɗo koɗo nattowo mo ɓe anda. To kadi ko dama ɗum waɗi koɗo on, ɗum jaɓi kaɗo koɗo on, ɗum yi mo wardi e fitina, to inchallah ɓe mbawi nanguki ɓe, namay sey hamɓe kuteɓɓe ɓen nangiɓe koye maɓɓe. To lalle ɗum heɓi dey wato ko moye waɗi na'am sulhu ɗum waɗi, sey ɗum yetta Allah, ko moye ummi fellel misingin ɓernde mum e walti. To alhamdulillahi min jetta e Allah, min jetta gomna hanko Taraba, gomna Kefas, ngam lalle o waɗani wato o jaɓɓi min minon ardiɓe, kadi wala ko mo waɗnayi min, o leddani min motaji pellel min jippoto, lalle pat o wi lalle min jaɓami. To ayi alhamdulillahi jam heɓake. Amma mi nodda fulɓe meɗen ɓe andi dey wala to wala fullo, pat leydi Nigeria fulɓe. Doɓɓitowo risku bo hanayi wi'a ɗum tawi ɗum e fitina. To ɗum memi fulɓe, to ɗum weyi to ɗum jokkitima, a wawai wato goɗɗo wara nder gelle maɗa wi'a ko focca yonki ma, ay dole amma daroɗa. To a darake hawre waɗi, to wakkati ɗum deidaitinta ɗum yafotira, ayi sey ɗum heɓa ɗum yafotira, ganan kaji ayi sey ɗum heɓa fukkude hakkilo. to Allah seni geɓe ɗiɗi fuu tampata, kadi ko hawsa mbiyata ko rafi tampata bojji ɗi wato ɗi gaddi ha moftorde. fulɓe tampata, hamɓe leyon kuteɓe tampata. To bana wakkere fulɓe ɗum on matsala, dembo wakkere kute bo ɗum on matsala, hidde ko tabbiti noon on gaɗi juuɗe ha dow narral. To jonta dey hanko laamiɗo, wato wakkati nde mitin ɗum e arɗoen e hamɓe laamiɓe kuteɓe pat ko moye wato hotay wi'a wato adujeji maɓɓe e dow ɗum heɓi ɗum daidaitini ko moye kuteɓe jaɓi, fulɓe ma jaɓi, ɗum waɗa jonde jam. Kadi ɗum waɗi committee ji youth wato bacci won ɗon, ardiɓe yolɓe meɗen e bacci meɗen, waɗi committee kadi ɗum surveillance, wato daroɓe dey committee hawti fulɓe e kuteɓe. To hamɓe tabbitina wato jonde jam heɓake. To ɗi committee ji ɗi tati, wato woodi committee ɗum mawɗum ɗum peace committee, hanko jonde jam, wato hanko Reverend Shamaki, hanko woni chairman. Ayi ardi state ko toye, amin ko ɗume local government, ɗum okkimo dongal mo rondo, to ɗum tabbitina fukkuri hakkilo ɗum heɓi kaki hakkilo. To a yiɗi ɗi committee ji bo ɗi Kutep local government, hanko Usa local government, to Kenya ɗum waɗi ɗi, kadi daga hande ɓe fuɗɗay kuugal, kadi ɗum wi'a pat Kute e honto leydi ndin, ɓe gaɗama leydi ndin pat ɓe tabbitini jonta jonde ndiyam heɓake e leydi Kutep, kadi ko moye fukkirina hakkilo muɗum ko toye mo woni, ko dama o wi'ay ko tamman ko haala ka na gonga, to o yaha ƴamma laamiɓe maɓɓe. Hamɓe bo fulɓe ton to ɓe jiɗi ɓe tabbitina, sey ɓe
jahedi laamiɓe maɓɓe hande arɗo en ɓe tappinina haala kan non ka woni kadi inchallahu Allah wallitay en ngam Allah andi honto tagi yonki kam hanko jeyi yonki amma mo wi mo wodi wato ka'ida ɗum hoccata yonki to na hukuma wala mo dama wiya way hocca yonki bil adama to ayi bo min tabbitini bono e kirista en injila wato bible on noon wato wala to ɗum wi'i jaha mbara goɗɗo kadi sa wari goɗɗo ma nda iri wato bone ɗe jarata hontawa hoti jomirawo non bo julɓe julɗo andi ko qur'ana wi wato teddiki yonki to ayi kanjum ma ko wadi hefti kuma ɓe andi de lalle ɗum heɓa wato ɗum tokka ko Allah wi ɗiɗaɓum bo ɓe andi jonde jam kande waddata wato jawdi pellel wato yiya ɗum waɗi yeeso ayi bo kay ko ibada ma ɗum gaɗata a juulay to na hakkilo e waali a wawi juuluki no yaha juulide juula ɗum waɗatako hamɓe kirista en bandiraɓe meɗen ayi ɓe mawata jaha coci ñande alal ɓe mbiyan no ɓe toroto Allah a wawata jaha gesa an bo hullota yofi nayi ma andi de lalle ɗum fiɗaydi ɗum waraɗi to lalle ɗum tabbitina jonde jam heɓeke to ɗum heɓi jonde de honto usa mi tabbitini leydi Taraba pat ayi ɗum maggoto jonde de maggoto ko ɗume local government inchallahu hakkunde min e gomna min gaɗi nasara e usa ko ɗume local government honto Taraba honto de woodi to bana to ɗum heɓay ɗum joddo e fulɓe kadi bandiraɓe gonɓe ha to ton minon dey ardiɓe fulɓe inchallahu min jahay ko toye min tabbitina hakkilo fullo fukkitake hakkilo bandiraɓe gondaɓe maɓɓe fukkitake kadi inchallahu Allah wallita en ma Allah hokkana en sa'a Allah huntana en haaje min getti Allah seni to jama'aro witte ardio tabital fulaku international mo Nigeria malam Isa Yikuda min getti on e watango min hakkilo madalla ta waite taskaramji ɗin ɗi ɗon garana on iga Kode Radio International wondu Abuja lamurde lesdi Nigeria on mbawai heɗitago amin ha Facebook Kode Radio e nanta YouTube channel amin Kode TV ma bo e nanta Radio Garden on keɗitito taskaram kofli asawere hawtade be Ayuba Lamiɗo Muñal heɗitoɓe assalamu aleykum barka men belonti fotte moɗon nder taskaran kofli asawere somin gaddonoyta on kofli yoɓɓe nder heɗitoɓe Kode Radio International lindoytamin ndem min ɓilana on nate feere feere to hande ma min momon Ayuba Lamiɗo Muñal arrotto e waddonoki on taskaran kam jeyami on heɗite jaam to madalla da fuɗɗiren e kofli Ahmed Abdul Hamid iga diwal Taraba kanko ni arandejo bismillah. Waleykum salam Ayuba Lamiɗo Muñal ƴettama ilanama kayru ambe Mohammed on gilanama kayru no mi yetto gadda yaki ɓe luttuɓe yimɓe jawleru nduɗo ndu Kode Radio International ndu kofli maɓɓitinde ndu kala alarba fu mi anda woɓɓe kan no noddirta amma bana minin kam biriji min noddata mi anda woɓɓe fulɓe bo no noddirta
to ittama mi yettina kofliyam Fagua Saydou Maccu woni ɗo ha lesdi Gabon be luttuɓe Amadou Rigasa en be luttuɓe de yimɓe wonɓe nder suudu radio Code International kala ha woni pat ha nder duniyaru Allah ɗo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe fulɓe emi homna on diga ɗo ha leydi Makurdi Nigeria. Inde am Sunusi Shano Usman Bello ɓingel Gombe. Emi yela Ayuba Sarki haƙuri ko dai mi yejjitima Ayuba lamɗo muñal lafiya lamorde mi homnima noye saare noye bacci noye iyalu kadi to mi homnima noye bandiraɓe kuugal jawleru wakkatire kobli leydi Afrika noye jamaji meɗen emi yela emi homna Amadou ɓiɗɗo leydi Kamaru e jamaji meɗen fuu kila gonɗo ha nder saare nde mi homni ɗum inde am Sunusi Shano Usman Bello ɓingel leydi Gombe daga ɗo ha Makurdi Benue State. Ɗum ko turiɗa ɗum ɗon noddira ɗum e ha fulfulde amin kolci mi ɓuri wiki ɗum kolci amma woɓɓe ɗon mbiya ɗum biriji amma minon kolci min noddirta ɗum. Sunusi Usman Pullo Gombe joɗirɗo Makurdi lamorde diwal Benue min jetti. Joni nandami surganol gimol Ahmad Sipika ngol lamiɗo fulɓe Afrika Bello boɗejo keɗiti e jam. Kautal hore fulɓe kautal hore fulɓe amina ni yasi Allah kautal hore fulɓe lamiɗo fulɓe raji jam fulaku lamiɗo mi yesi Allah kautal hore fulɓe fulɓe ɓe lesɗe Afrika ɗon yettuma boɗejo. Assalamu alaikum wa rahmatullah derraɓe wondaɓe ha dental ngal ɗo ko ha Code national Code Abuja e ɗum derraɓe mon Alaji Abdallah Saudi e min kadi Ayuba laamiɗo muyal ɗaɓɓitinen jawleru to mi hinna on mi wiyete Abdallah Saudi teteɗo ha Funage leddi Cameroun mi hinna ummatore fou tetende ha macmoa ngaɗo mi yeno on paɗon jamɗi mino bomi jamɗi alhamdulillah bil hayru wassalamu afiya to mi hofna derraɓe ɗuɓɓe masine e tetoɓe ha nokkure nde mi hofna Ayuba muyal non bo mi hofna sobajam Ali Jakir mi yenomo yamɗi non bo kadi mi hofna Alaji Saydou Maccuɗo Gabon mi yeno kanko emo yamɗi to min kadi hande kam fotol meɗen ko ɓeɓe ko Ayuba laamiɗo muyal jippini e kañum min mbiya biriji e mi nana woɓɓe mo mbiyade hawsare mbiya e geɗa to biriji kadi ƴewwani kadi biriji kañum mbiyata biriji machallah on jettama on jalanama hayru ɗum derrawa mon Alaji Abdallah Sawdel daga Funage leddi Cameroun wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayuba laamiɗo muñal mi yi'a maɓɓitani en jawleru hirtugo mi yi derɗiraɓe ɗuɗɓe ɓe ɗon kirta ɗo to mi hofni on fuu moɗon mi hofna Ali Zaki mi hofnima an Ayuba laamiɗo muñal mi hofni Ibrahim Yeromo Dake mi hofni Ali Zaki mi hofni o gonɗo Gabon mi hofni Abdallah Saudien taweteɗo Bertois Cameroun mi hofni on fuu moɗon e Ayuba laamiɗo muñal mi yi natal e minon kam ha amin ɗo e biriji Ar-Rashid to ɗum Mouhammed mo jalli taweteɗo ha Bertois lesdi Cameroun on jettama jalanama hayru. Muhammad mo jalli iga Bertois de lesdi Cameroun minon ma min gettima. Joni nanda fa en Libreville lamorde lesdi Gabon ngam nanki kopli modibbo mo yesso bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wakkatire kobdi ɗum sakira moɗon Saydou Maccuɗi kaɗo Libreville Gabon mi hofnino fuu moɗon mi rani on hayru mi yi Ayuba laaɓiɗo waddani en natal biriji to machallah bano mbiɗen mayni en paɗen mbiɗum biriji ɓe fulfulde Ayuba laamiɗo muñal a hofnama elanama hayru to mi yiya kadi tokkiɓe ɗo fuu mi hofni on yerani on hayru mi ƴamana
sakira on nattuɗo jawleru kedum seydi yaari mi hofnima nde kam wiya yimɓe bertoa ɗuuɗi ɗo ni Mouhamed mo jalli ay Abdallah Saudien ɓe fo yimɓe bertoa to mi hofnima fo moɗon Mouhamed Ahmed on pat moɗon Ayuba laawiɗo muñal mi hofnima mi yalanima hayru ɓe waddango en natteji kala alarbare fo nden bo mi ƴamana likita Alpha mi hofna Ali Zaki pullo Kaduna gonɗo Kaduna hofnama ɓe yimɓe Kaduna fo to kadi to yimɓe meɗen kala kettotoɓe Kode radio pat mi hofni on mi yalanima hayru mi yelo en ñalla jaam. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ke ara wakkatire kobli on komnama on gettama on gelanama hayru on fuu wonta tawete ɗon dow inde ardiɗo meɗen be ballo mako mi a babirawo andoɗo Alaji Massouf a yettama yelanama hayru no habaru gabon may fuu useko to kala sakiraɓeji tawaɓe ɗo wane limti on fuu mo in ƴamana on goto ɓawo goto mi aɓe waddani en natal biriji woɓɓe bo mbi gette woɓɓe mbiɗi gette woɓɓe bo mbiɗi biriji to kadi ni on komnama on fuu mon to taweteɗo machallah on gondimo moɗo Abdoullahi salamu aleykum Lamiɗo fulɓeraji jam fulaku Lamiɗo biyeti Allah kawtal hoore fulɓe fulɓe ɓe lesɗe Afrika ɗon yettuma boɗejo. Assalamu aleykum Kode radio international Abuja inde am Amadou Sonde miɗo jooɗi Tanjeta diwal Astakura leydi Benin ɗon pay jooɗimi mi salmina ɗon ano huwanoɓe Kode radio international Abuja ano fuu mi salmina ɗum mi salmina Ayuba Sarkin Hakuri kanko maɓɓitani e jawleerdu hannde ndu mi sanna Ibrahima Eromo Dahake mi sanna Al Amin Jiɗaɗo Diada Kode radio mi sanna Ousmane Cheikh Ousmane jagor Kode radio international mi sanna mi yettamo sanne mi sanna Khadija Adouare Kode radio international mi sanna Jamila Jo Dikos Kode radio international mi sanna Arab Aboubacar Azare Kode radio international mi sanna laamiɗo fulɓe Afrika Abdoullahi Bello Boɗejo mi sanna Seydou Mathieu Libreville Gabo mi sanna fulɓe men tawaɗe leydi Nigéria fuu diiwe feere nder leydi Nigéria ɓe fuu mi sanna ɓe mi yetta ɓe mi sanna fulɓe tawaɓe Cameroun fa yaha Central Afrique fa yaha Soudan fa yaha Tchad fa naata nder Togo en yaade sotoro Ghana en fa yaha Burkina Faso en Guinée Bissau en Guinée Conakry en Sénégal kamɓe Burkina Faso en Mali en fuu fulɓe en tawa ɗon fuu min sanna ɗum sanne Amérique kamɓe France fulɓe en tawa ɗon fuu min sanna ɗum min Amadou Sonde ɗo jooɗi Tanjeta leydi Benin ɗum ɗo no min noddata ɗum giriji min noddata ɗum fulfulde amen leydi Benin ɗo giriji mbitaɗo nani Ayuba Sarkin Hakuri Ahmadou Sonde iga lesdi Benin min getti mi yela kala ɓe kownuɗa fuu konngol ma yottake nder noppi maɓɓe. To madalla heɗitoɓe ta'u ngoyte jon keɗito suudu radio Kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran kofli asawere on mbawa lildo kimin e kofli mon nanta miijoji moɗon dow nateɗe min ɓilanta on kala ñalande alarba fuu malla jeslare nder jawleru wakkatire kofli CRI wondu e WhatsApp nden on mbawa lildo kimin nate feere to on giɗi in ƴamana on holno ɗe noddirde malla ɗe ƴonirte e fulfulde lesɗe windere dow ɗu'un namba 9 honde 3 9 2 4
jowi joweeɗiɗi joweetati ko in ɗonirta ingilishi wato 070 36 74 55 78 on mbaway dildoki inate e giɗɗon ƴamana on dow ɗum namba nden mbatebuki ɗum namba jin wattuki nambaji moɗon nder jawleru wakkatire kofli Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Zawleru wakkatire kofli KRI Abuja mafna mon yettama ni lana ma hayru ziddu didu ya nokkure nder woni fo mi hofni lamba daga fuɗɗiyade Ayuba Lamiɗo mon mi heya jippe natal natallo min ha Cameroun dinga o nder Adamawa min yona ɗum biriji min ƴonata ɗum yawari hofni mo non fumoɗo mi yelani on hayru ja nokkure nde woni fo Ayuba Lamiɗo mi hofnima mi yelanima hayru ja nokkure nde woni fo Hadija Ousmane to wari mi hofnima mi yelanima hayru ja nokkure nde woni fo Saydou Mathieu kanɗo Libreville mi hofnima mi yelanima hayru ja nokkure nde woni fo Ali Zaki tawete leddi Kaduna o hofnama yettama a yelanama hayru ja nokkure nde woni fo mi hofni kala wonɓe ha nder suudu radio international o pat kala wonɓe ha nder jawleru ɗo pat mi hofni mon mi yelani mon hayruji mi hofni alhaji rebo oumar tawete leddi Kowet mi hofni Amadou Bello tawete leddi Chat mi hofni président Ibrahima Bakar Jaye tawe leddi Sat ɗummoɗo mi yelani mo hayruji e nokkure nde woni won assalamu aleykum min wiye Amadou Mboulay tawete leddi Cameroun gonɗo Douala diwal maayo assalamu aleykum. Assalamu aleykum bandiraɓe tawteɓe ha jawleru KRI on kofnama on jelanama hayru ɗum dewerɗirawo moon Youssoufa Iya taweteɗo ha Douala ha leddi Kamaru on kofnama on fumoɗon goto Ayuba Lamiɗo moyal mi hofnima e derɗirawo men taweteɓe ha leddi Kano ha leddi Cameroun ha Garoua e noon mi hofni ɗuɗɗo hecci amin ha Meganga ha leddi Adamawa Cameroun Ayuba lallay ɗum ɗo ko sakkini ha amin ɓeɗo wiya ɗum biriji to woɗi kadi on yettama Allah yawren asawere warore jaam on jarama. Mi wi'a amin modibbo Youssoufa Iya mi yela to jomre hewtini asawere warore a heɓay loroyki din nastuki taskaran kofli asawere ha joni de en lesdi Kamaru e kofli modibbo mo yesso bisimillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu derɗiraɓe wondaɓe nder jawleru wakkatire kofli KRI mi hofni mo fu moɗon miɗo hofna Ayuba Lamiɗo muñal mi hofnima to miɗo hofna kala heɗitotoɓe fu miɗo hofna Alaji Saydou Masudi ga Libreville Gabon to miɗo yiya Maygida Ahmad mi hofnima Muhammad mi hofnima onon mi sera ɗo e Abdoullah mi kofnama on gettama to nasal ngal gerɓuɗa hande ɗo min ɗum ha amin ɗo kam biriji min mbiyata ɗum min anda wonde inde ma sam biriji man tan to min anda baba min kam mi anda kadi ko ɗum fulfulde ma wiyata biriji ko ɗum wolde wonde ɗum hooshi ɗum wiya biriji man mi anda min kam ni min tawni ɗum wi'e biriji to on gettama on gelnama Hayru Saydou Sewu ha leydi Cameroun ha wuro wi'etego Baka. Assalamu aleykum. Saidou Shehu iga leydi Kamaru an fu a yettama joni nanda fa en leydi Ghana gannanki kofli modibbo Rabiu Aboubakar. Assalamu aleykum sakiraɓe wondaɓe nder suudu nundu albarka e fo en ñalli jaam hande alarbara barkantere Allah hokku e walugo e jaam Ayuba Lamiɗo muñal mi hownima Mouhamadou Machu gonɗo Libreville Gabon mi howni sakiraɓe wondaɓe nder jawleru ndundu albarka an fo mi ƴamani on Ayuba Lamiɗo muñal mi a waddani en natal taw natal ngal minen ma emin mbiya on biriji to ɗi ɗuɗɗi biriji to mo goto biriw
min sakirawo Rabiu Aboubacar horonta on daga leydi Ghana. Allah hokku e walugo e jaam. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inde am Aboubacar Umar. Mi howna Ayuba Lamiɗo Muñal on tan ɗo endu Jawleru. Mi howna Saïdou Machou Libreville Gabon. Mi howna Ali Zaki inde nate ɗe ɓilan ɗon min hannde minon e fulfulde wuro amin emin noddaɗe biriji biriji min noddata ɗum machallahu. inde am Aboubacar Oumar daga ɗo diwal Oyo hukuma Pamara ga Saki. mi yetti on sanne. Aboubacar Oumar iga diwal Oyo ɗo lesdi Nigeria min getti. joni nanda toɓɓode lesdi Cameroon ginnanki Kofli koɗo tilinɗo tedduɗo Saidou Yari. Bismillah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e derɗiraɓe sakiraɓe wondaɓe nder jawleru Kofli KRI. ɗum min Saidou Yari anditirteɗo pullo Ethiopian ko bo pullo Ethiopia taweteɗo hirnangue lesdi Cameroon wuro Bafang. mi hofni on fuu moɗon wonɓe nder jawleru ɗo. emi hofna Ayuba Lamiɗo Muñal non bo Ousmane Sehu e Ali Diaki. emi hofna sakirawo am tilimɗo Saïdou Massou gonɗo Libreville lesdi Gabon. e gaɗanɗo am lawol no mi nastiri jawleru ɗo mi hofnima sakirawo am ko ɗuuɗi. emi hofna kala derɗiraɓe wondaɓe nder jawleru ɗo on fuu moɗon emi yelano en hayruji ɗuɗɗi. e minon no min noddirta natal ngal tuuri ɗo nder jawleru ɗo biriji. to mi yetti on sosai. emi seyori bo be wondugo be moɗon. emi seyori bo be jawleru. emi seyori be kujeji ɗuɗɗe ɗe gaddan toon en nder jawleru ɗo. on pat moɗon anduɓe yam ɓe nanoɓe yam ɓe andayam on fuu mi hofni on emi yelano en hirugo jam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru wakkatire Kofli Pod Radio International. Momon no Muhammad Pulle kebi mi ɗi mi jettino yan komnaji an yaago bano higotiraɓe am bano Ibrahim Iro Modake e Haruna S Fulani Kwara e Bello Ciama metti Allah kawtal hoore Lagos te bano hoore tande ni jama'are kala keɗitotoɗo Pod Radio hu miɗo yalana ɗum hayruji ɗuɗɗi. Assalamu aleykum. to madalla Muhammad Pullo Kebbi min jetti fu e Kofli maɗa min gaddi ragare taskaran Kofli asawere kande asawere dow darnde hukuma suudu radio Pod International inde an Ayuba Lamiɗo Muñal biyaymi on gonde amin wonde asawere gannanki wokka taskaran feere kessa falen jam. To madalla haragare ndagimi fulɓe. Hayya pullo suudu baba on jarama mota en kino salmini fulɓe duniyaru. Salmini fulɓe wala ko suudu baba mi yetti. Salmini fulɓe duniya wala ko suudu baba mi yetti. Salmini lelle nyalngal fulɓe mi duniya
wolde nde fulfulde ƴartoya pullo puno pullo fulɓe africa mi salmini fulɓe fulɓe africa Musa MC pullo pullo mo Cameroon heddi fulɓe duniya on ɓamti al'ada gindi fulɓe mi yetti on sangare umullimdi fulɓe on dari ɓamtimmo babba sadu pullo mo Cameroon andiri mo gindi Hawa Gombe mo gindi fulɓe on jarama salmini on fulɓe duniya fulɓe on jarama mi hotan mali mi homna derɗiraɓe an fulɓe mali wasanoɓe jogi pulago hay iniyam sosai fulɓe bamako mali fulɓe on jarama nyame Niger jogi fulɓe on yettama Ghana ha Accra e fulɓe e kewi ton fu Nigeria e jogi fulɓe Sokoto be Adamawa salmini fulɓe Fulaku Dudu Baba mi yetti Gabon e jogi Fulaku sosai Allah suru on fulɓe Chadi jogi Fulaku taskaramji ni Ibrahim Romadaje wonduɗo moɗon dow fello Facebook jaɓɓitoto on amma hidde ko ɗon amin dara goɗɗi nder mijoji ɗi dildoyɗon min ha dow hello Facebook amin. Modibbo arandejo e wodi Boubacar Ba o wi mi salminima on fof bandiraɓe am yo Allah wallu amin ya rabbi. Babacar Defus Fares la français ataw iga leydi Faransa o wondi Ikode radio. To Boubacar Ba a yettama ko ɗuɗi a jarama nden sey poduɗo laɓangal kobli asevere Ayuba Lamiɗo muñal o wi masha Allah. To Ayuba amma a yettama sobiraɓe heɗitotoɓe Kode radio international Abuja luttuɓe min Ibrahim Ramadake dow darnde Al-Amin giɗaɗo jada jaɓɓitoto on amma on mbawai windanki min mijoji mon ha dow Facebook amin Kode radio ko bo tefayɓe ɗaɓɓa Kode radio sai tefamin ha email kri@kode.net ko bo tefon lambaji ɗi malla tongorɗe ɗe jippotoɗe dow sikirin mon on jarama. Pullo yettama